بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko musidɗo mon Abdullahi Diallo Labe Garambe, kala ka wonɗon e aduna on, mi salmini on. Haray miɗo ɓeytana ɗo jama on seeɗa fii nde ñalaande ɗo, ko ɗum woni yawmu Arafa. Haray nde ñalaande yawmu Arafa ko ñalaande ɓurnde teddude e nder ñalaaɗi hitaande nden fop. Maana hannde yawmu Arafa ko ngal ɗo ñallal ɓuri teddude ka Allah subhanahu wa ta'ala edi ñalaaɗi hitaande nden fof. Haray non, eɗen anndi yawmu Arafa ko nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala jippoto haa ka asamanu aduna, o weltano yimɓe hewɓe hajju ɓen. Si tawi yawri Allah subhanahu wa ta'ala mantorike yimɓe yewɓe hajju ɓen, o wasoro ɓen ɗon malaika ɓen, o holla malaika ɓen, ɓen ɗon, haray o yaafanoɓe bakkatuji maɓɓe ɗin fop, o rinɗina ɓe e nder naatugol yiite. Haray non, ko ngal ɗo ñallal ɓuri moƴƴude, sabu konko Allah subhanahu wa ta'ala yaafoto ɗin bakkatuji ɗon, konko o jippoto ɗon, o yaafo ɗin ɗon bakkatuji fuu, o rinɗina ɓen ɗon fop e naatugol yiite. Haray ko ngal ɗo ñallal seytaane monoto, konko Allah subhanahu wa ta'ala yaafanto ɓen ɗon fuu, seytaane inna, mi yangike duuɓi, duuɓi. Ɓe heɓi duuɓi guluuji, eɓe heɓi duuɓi 80. No woodi woɓɓe goo, ɓe heɓi duuɓi 90. No woodi woɓɓe goo, ɓe heɓi duuɓi 50. Ɓee ɗo fof hara no dari Arafa. Allah inna yaafanike ɓee ɗo fof. Hay si tawi hawri on tigi e nder ɗiɗo duuɓi fof himo waɗde bakkatu, Allah subhanahu wa ta'ala si yaafanike ma ɗon, seytaane mono, monande moolanaande. Haray non ko honɗum mi faala toraade en enen ɗo, onon ngal ñallal teddiri ɗo, ko en wakkilo, eɗen anndi hannde ko hoorugol, ni weeti, kono kala ka oɗo vidéo an hewti tawi weetaali, haray yo wakkile hoore ñallal ngal fof, si tawi mo weeti on tigi o sullaaki, haray hoorugol ngal ɗo ñallal no ɓuri moƴƴude, no yaafo bakkatuuji moolanaaɗi e nder hitaande nden. Haray non, ko honɗum mi wasiyoto en ko hebbingol du'agol hannde, hebbinatoragol Allahu subhanahu wa ta'ala façon torareeji ɗin ɗi fuu. Kala e tan hun ka on tigi heɓi, on tigi o fewta Allah subhanahu wa ta'ala, o toro Allah subhanahu wa ta'ala façon torareeji ko waawi kon fuu. Si tawi o heɓi tan hun, kala ka o woni, o wona jantotoɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray goɗɗo no annda hannde ko weetay julde, janngo alarba on ko julde, hannde on haray yimɓe ɓen no jogii soodugol coñce julde, no jogii soodugol ko ñaametee, no soodi jogii jinndugol ko ɗuuɗi. Kono haray ɗon tigi hebbin jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala ka o woni ton fuu. Si tawi a waɗiɗa ka maakiti, iɗa jantaade innde Allah, wi'ugol subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi al-azim, ma wi'ugol astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ma ɗum wi'ugol, subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, Allahumma ighfirli. Ma wi'ugol, la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak. Ma wi'ugol, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ɗum ɗo haɗataama a wowlude ɗum ka yeeyata ɗon. Haɗataama a wowlude ɗum si a yiɗa jinndude ka maakiti. Haɗata hiɗa wowlude ɗum ka hoore laawol. Haɗata a wowlude ɗum kala ka wonɗa. Ɗum ɗo non haray, gooto e men fof yo wakkilo e ngal ɗo ñallal. O heɓa hay si tawi hawri kadi ko 30 minutes ka o jooɗi, o du'i, o tori Allah subhanahu wa ta'ala e nder ñallal ngal ko fanɗi o ko fanɗi. O eto, o heɓa 30 minutes ka o jooɗi, o fewti Allah subhanahu wa ta'ala, o tori Allah subhanahu wa ta'ala. Façon torareeji ɗin fop, toragol yaafafuye bakkatu, toragol moƴƴereeji, toragol aduna, toragol laakhara. Wono anndirɗen no Allah subhanahu wa ta'ala nini ka Alqur'an, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." On tigi toroyo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan mo aduna makko on. Wono no woni e tororaade non, yo Allah am. Ko ɗum waɗi ngal ɗo ñallal, ko ñallal ngal tawata no haana hebbineede e mum du'a'u, hebbine e mum janngugol Alqur'an, hebbine e mum jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Kala no on tigi waawiri jantoraade innde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi noon ngal ñallal ɗo, Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam no maaki, ko ngal ɗo ñallal Allahu subhanahu wa ta'ala ɓurata rinɗinde yimɓe ɓen e yiite jahannama. Ko ngal ɗo ñallal Allah subhanahu wa ta'ala ɓurata rinɗinde yimɓe ɓen e naatugol aljanna, wano no anndirɗen no yawɓe Arafa ɓen fow, Allah subhanahu wa ta'ala yaafanto ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin, rinɗina ɓe, danda ɓe naatugol yiite. Haray noon, e hino hatonjini hannde, e wakkilo fii jantagol innde Allah, wakkilo ɗen du'agol, wakkilo ɗen toragol Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴa. Haray si iwee ɗum ɗon, ko fii ɗi layyaaji ɗi tawata kala marɗo feere no haani e soodude dammol kon tigi layyoro. Si tawi hiɗa mari, ɓiɓɓe ma ɓen no mari, ɓeyngu ma no mari, on fof soode dammi layya, layyo ɗon. Si tawi hawri an ko an tun mari, maana ɓeyngu ma mara, ɓiɓɓe ma ɓen mara, dammol ma gootol kon no waawu ma yonde an e ɓeynguure ma nden fow, an e ɓiɓɓe ma ɓen e ɓeynguure ma ɗin on fow, hirsana immorde e ma, ɗum e hewti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo ko non ɓe hirsirayno ɓen na, ɗum ɗo ko min, immorde am min Muhammad, min e ɓeynguure an nden. Maana dammol ko ɓe hirseno kon ɓen na ko ɗum ɗo ko min e ɓeynguure an nden. Hara hirsoowo o kadi yo anni yo ko kanko e ɓeynguure makko nden. Si tawi ɓeyngu makko no mari hirsa, si tawi ɓiɓɓe makko ɓen no mari ɓe hirsa, si tawi hawri ɓe alaa, dammol gootol yonay. Haray ko ɗum kadi anndintinten ɗon yimɓe ɓen ka hirsugol, maana ɓe heewa hirsugol tewu baali. Ko waɗi noon ɓe innay si yimɓe ɓen ñaami tewu baali on ɓe nawnay. Kono ko honto woni problème on? Problème on ko nokku gootum pet. Kala annduɗo ɗum ɗon o hirsay tewu, o hirsay baali sans problème. Tewu baali on yiɗaa mareede. Sa hirsi hannde baali, ko ya eto ñaamo tewu on ñaame hannde. Haray jaɓataake mare haa janngo, haa faɗɗi janngo, faɗɗiti janngo, balɗe tati fow. Si tewu on maraama haa o sansi, sa ñaami mo tun, ko dogu reedu. Dogu reedu nanngay on tigi, reedu ndu muusa on tigi moƴƴa, dogu reedu nannga mo. Non non haray tewu baali on jaɓataa mareede ufee haa sansa, tawata hiɗa waawi ñaamude ɗum ɗon. Non non haray gooto fow gooto tawata ko baali o hirsi, yo eto tawa o ñaama e tewu on e nder ñallal ngal. Si ɗa faalaa hirsay tun, saggina ko'e ɗen, saggina e coowo on, e ɗuma kam, saggina tete ma ko nantata e sifa ɗum ɗon, ɗum ɗon fow saggina e wureere, kono hara ñaamete nden ñande. Kala e tewu baali ko heddi wano si tawi hawri tete on ma ko nantata e sifa ɗum a waɗi wureere, tawi defaaka nden ñande, wata accu haa wona balɗe defoya ɗum ɗon, ñaama ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Yon tigi maandito tun, tewu baali on jaɓataa ufeede haa sansa. Si tawi ɗa mari congélateur, a hirsi a waɗi ton, haray lanni, ɗum ɗon sansata, nde yaltinoyta o, a yaltini tun ñaama. Sa mara congélateur ka mara, si tawi ko baali hirsuɗa, haray hirsu baalil ngel tun etoɗa sendita tewu on fop, ma ɗum etoɗa defa, sendita ko defa kon, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon kippano tewu on ñaamire, hara tewu on o maraka haa o luuɓa, ma haa o sansa, ɓaawo ɗum o defe o ñaame. Si tawi o defaama o ñaame tun wonte problème nawnaare. Haray si wiye ɗum ɗon ko fewndi e nde juldere ɗo kadi, ko yowondiri e ɗi conci julde. Haray wallahi non, hino aanini, hino sunini, hino maapini, tawde hannde e jiwɓe. A yi'ay hiɓe ɓorni koolanji, pantalon koolan, dolokke koolan, tawa yumma o ɗo ko yahayɓe ka juulirde juulugol. Baaben o jiwo ɗo ko yahayɓe ka juulirde juulugol. Haray non wakkiloɗen, suɓoɗen Allah subhanahu wa ta'ala, suɓoɗen diina makko kan, suɓoɗen ko o yamiri kon, suɓoɗen mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray onon jiwɓe ɓen kala ka wonɗon e aduna, e onon sonnaaɓe ɓen, ɓurte rentagol ngol, ɓurton jogitagol hoore mon, ɓurton jogitagol diina mon kan, ɓurton anndugol ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala yamiri on ka conci mon. Muññoɗon haa naaton aljanna. Si tawi hawri jiwo, o inni mo faala fijude, mo faala yawde ka place ji, mo faala yawde ka yimete, mo faala yawde ka amete, fii no foti, fii no weli, fijugol no foti, fijugol no weli, fijugol no foti, on tigi o wi'i ɗum ɗon, haray yo o anndu Allah subhanahu wa ta'ala no mari ɓuri ɗum ɗon ka aljanna e welde, e fijindaaruuji, e piiji fotuɗi, e ko heɗetee, ko ɓuri moolanaade no heewi tef e nder aljanna on. Haray non ɗum ɗon, wakkile muññoɗon, wakkiloɗon haa Allah subhanahu wa ta'ala naada on aljanna. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala naadi on aljanna, Allah naadi on aljanna, on heɓay toon kala ko faalaɗon. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo naadu en ka aljanna, fii en heɓu ka nder aljanna toon kala ko faalaɗen. Fijindaaruuji ɗin no toon ɗi fop majji. Haray ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri on, onon ɓe sonnaaɓe, onon ɓe jiwɓe, ko yon ɓorno conci yottiiɗi. Ɓornoɗon conci surrayɗi on. Ɓornoɗon conci surrayɗi ɓalli mon ɗi. Seytaane, ko woni e yamirde, Ko onon julɓe ɓen ko yon ɓorto, ɓornoɗon conci ƴiƴiiɗi, conci yaltinayɗi formuji mon ɗin no ɗi woniri non, gila ka enɗi haa ɓanndu ndun fow, ko ɗum ɗon seytaane woni on e yamirde. Jooni non, onon wata on jaɓu ɗoftagol seytaane, wata on jaɓu nanangol seytaane. Ɓorne conci tawata ɗi surray on, surra ɓanndu mon ndun, haray si tawi hawri goɗɗo ndaari on, o yi'ataa ko honto toowiti, maa ko honto jolti e nder ɓanndu ndun, haa tawata seytaane no waawi sowonsinde on tigi. Haray non, eɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala jippinani en conci, "Ya bani Adama, qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa, dhalika khayr." Allah subhanahu wa ta'ala jippinani en conci ko ɓornoɗen, kono kulol Allah ngol ka ɓernde, tawde a hulay Allah ta ka ɓernde. Après non ƴetta conci ɗi hanuɗa ɓornade ɗin, ɓornoɗa ɗin ɗon hoore ɗon, watta ɗin ɗon hoore ɗon, hare ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Hare non hande ko ɓe sonnaaɓe woni ɓornade pantalonji, ɓorno miniji, ɓorno bodiji, hara mawɓe maɓɓe ɓen ko julɓe, nane moƴƴa, hara mawɓe maɓɓe ɓen ko julɓe, haray yo ɓen ɗon, yo ɓe anndu, ɓe anndaali diina maɓɓe kan. Si tawi hawri ba, o yumma on tigi ko keefeero, baaben on tigi ko keefeero, kanko kadi ko o keefeero, o ɓornike conci bodiji, o ɓornike conci ɓiƴiiɗi, o yaltike galle, haray an julɗo on a haana ndaarude jiwo mo tawata yumma makko ko keefeero, baaben makko ko keefeero, kanko ko o keefeero, haray an julɗo, jiwo julɗo on a haanano ndaarude on ɗon ɓornoroɗa sifa non no ɓornori non tigi. Fonna hoore ma e on ɗon. Haray no woodi non woɓɓe goo wi'oɓe ko liberté. Julɗo ma laa liberté, julɗo ko mari ko ɗoftagol Allahu, waɗa ko yamiri kon, acca ko haɗi kon. Liberté alaa e diina, ka tawata ko yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Julɗo, en tant que a woni julɗo, ko ya ƴettu hoore ma jonna Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko andi fii ma ko yamiri wo, ko ɗum ɗon waɗata, ko haɗi wo, ko ɗum ɗon accata. Kono si tawi yawri an julɗo on, a ndaara heeferaaɓe ɓen ko ɓe woni waɗde kon, ko ɗum ɗon waɗata. Ko ɓe woni e ɓornaade kon, ko ɗum ɗon ɓornotoɗa. No ɓe woni e makiyoraade non, ko non makiyorta. No ɓe woni e yaltirde non, ko non yaltirta. Ma ya inna a naatay aljanna. Wallahi non a ɓattataako aljanna, hay a yi'ataaka aljanna woniri. Allah, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa ma'ahum. Man tashabbaha bi qawmin hushira ma'ahum." Maana Nelaaɗo on no maaki, kala nanndintiniiɗo e yimɓe, ko e maɓɓe o jeyaa. Jooni goɗɗo, yumma makko na julɗo, ko keefeero, baaba en makko ko keefeero, kanko kadi ko o keefeero, o wattike pantalon koolan, o wattike body on, o yalti. An kadi, an julɗo on, a ndaari sifa on pantalon, même chose on pantalon ɗon, an o jiwo julɗo, a wattike sifa on pantalon ɗon, a wattike sifa on body ɗon, a wattike sifa maquillage makko, a ɓornike, a maquillike sifa no maquillorta non, an o jiwo julɗo ɗo, sifa no o jiwo keefeero ɗo, keefeero. Mo tawata ko keefeero, yumma makko ko keefeero, baaba makko ko keefeero. No o nanndintiri non, an kadi a nanndintinike non, a yalti, wata sabbo naatugol aljanna few. Haray a suɓaaki Allah few. A suɓaaki Allahu, a suɓaaki diina makko kan, a suɓaaki ko o yamiri kon, wata sabbo naatugol aljanna. Haray non sabbo yiite ngen, yiite jahannama ngen kadi nge yonay. Si nge arii nge yonay, haray non ɗum ɗon, enen julɓe ɓen, wakkiloɗen, annden diina men kan, gollitiren diina men kan, annden ko honɗum dandata yiite jahannama ngen, annden ko honɗum naatata en aljanna on. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadis mo tawata ko Imamu Nasa'i filli mo, "Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Nisa'un, ko rewɓe, kasiyatun ariyatun." Holɓe? Ɓooriiɓe haa laaɓi pos, maana ɓe mari conci kono ko ɓooriiɓe, maana ko ɓortiiɓe. Si tawi hawri goɗɗo o ɓortike, ma ɗum o ɓornike pantalon koolan, ma dolokke koolan, kanko e ɓortiiɗo ɓe fof ko ɓe gootum. Fii honɗum? Goɗɗo ko ɓornorta ko fii ya surru hoore ma, hara goɗɗo waawataa yi'ude ɓanndu ma ndun no ndu waalori non, surra hoore ma. Jooni non si tawi hawri goɗɗo ɓornike koolan, ɓornike pantalon koolan, ma ɓornike kilotihum, ma taara, waɗa tikkawol taara, haray yo anndu, nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, haray o naati e ɓen non. Ma'ilatun ko ooñiiɓe, mumilatun ooñayɓe, ooñiiɓe, ooñayɓe. Jiwo on, sa yaltike galle ma, hiɗa maki, hiɗa ɓorni conci ɓurɗi fotude, hiɗa maki haa moƴƴi, hiɗa waɗi koolanji, a yalti ka galle mawɓe ma ɓen, haray ya anndu a yalti ooñugol ɓerɗe yimɓe ɓen, ko a ooñiiɗo go'o, hiɗa ooñude julɓe, hiɗa ooñude kadi hedditiiɓe ɓen. Haray non ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓe naatataa aljanna. Rewɓe siforɓe ni ɓen, ɓe naatataa aljanna. Ɓe naatataa aljanna, ɓe heɓataa hay uurengol aljanna ngol. Jooni non, si tawi hawri ɓiɓɓe julɓe, Ɓiɓɓe ɓe tawata yumma maɓɓe ko julɓe, baaba maɓɓe ko julɓe, kamɓe kadi ko ɓe julɓe. Si tawi ko ɗeɗo golle woni golle maɓɓe ɗen, golle ɗe tawata Nelaaɗo maaki, mo golli ɗen ɗon o naatata aljanna, o heɓata hay uurengol aljanna ngol. O naatata aljanna, o heɓata hay uurengol aljanna ngol. Haray ko si tawi hawri on ɗon jiwo, o woniri ɗum ɗon, o wuuri ɗon, o maayi e hoore ɗum ɗon, haray ko honno naatirta aljanna? Haray annden enen julɓe ɓen, ɓiɓɓe julɓe, jiwɓe julɓe, sukaaɓe julɓe, hiɗen sabbiti aljanna on. Ta gooto hawju, wota gooto hawjan ko foti kon, wota gooto hawjan ko weli kon, wota gooto hawjan neemaaji ɗin. Aljanna on no woodi, aljanna on yonay, ko foti kon yonay, ko weli kon yonay ka aljanna. Haray mi torike on, onon sukaaɓe juuɓe, ɓiɓɓe juuɓe, rente amoygol, rente yargol beere, rente yaltugol jemma, wone ka cuuɗi mum, muñño ɗon, sabbo ɗon aljanna on. Si o hewti o yonay, ɗofto ɗon Allahu, nanon ko yamiri kon, accon ko haɗi kon, accon ko Allah subhanahu wa ta'ala harminani on kon fow, wonon ka cuuɗi mon, onon juuɓe ɓen, jogo ɗon hoore mon, jogo ɗon ɓalli mon ɗin. Hara on yaltaali, weeɓi ton hoore mon, acci ton ɓalli mon ɗin, acci ton hoore mon e waɗugol boneeji, haray ɗum ɗon on mara giɗo, on mara wallowo ko Allah subhanahu wa ta'ala mo no danda on yiite jahannama ngen. Haray non annden enen julɓe ɓen, ko honɗum dandata e yiite jahannama ngen? Ko gollugol ko moƴƴi. Sa woni neɗɗo julɗo, tawi golle ma ɗen ko golle bonɗe, wata sabbo aljanna. Sa woni neɗɗo julɗo moƴƴuɗo, gollayɗo ko moƴƴi, tawi hawri golle ma ɗen no moƴƴi, inchallahu ta'ala, ko sabbira ko aljanna. Haray no miɗo tori oɗo vidéo, yo partage e groupe aji ɗin fof, kala heɗiɗo mo, o feƴƴina vidéo on fii yo nafoore nde saakiti tenti en non ka banngal sonnaaɓe e ka sukaaɓe kadi, ɓe tawata no yaltude amoygol, no yaltude yargol beere, no yaltude waɗugol ko boni, haray yo ɓe rento, nde Allah subhanahu wa ta'ala nanngata ɓe, nanngande sattunde o letta ɓe, hara non ɓe waawata yaltude ga yiite jahannam. Si goɗɗo maayi, lanni, jiwɓe no maayude, paykoy no maayude, sukaaɓe no maayude, fof façon ji ɗin fof no maayude. Haray no yontigi rento wata lajal mayde ngal armo, tawa ko e saa'i ka tawata ɗon, hannde kadi feƴƴi tawata, hannde kadi o jaɓantaake tuubuuɓe. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo okku en golleeji moƴƴuɗi, yo yaafan en bakkatuuji men ɗin, yo naade en aljanna. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo okku en kala ko moƴƴi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Aray, miɗo toro saakitugol vidéo moƴƴa fii yo hewtu julɓe ɓen kala ka ɓe woni aduna on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.